Yo Allah waɗu barke e Fuuta Jallo, okra Alhaji Sellu Laamu, okra barke kella irasan sidda. Ko ɗo Guinéen fof dari, Fuuta Jallo fof dari, haa Jallo Teli wara. C'est-à-dire, miɗo jiɓi Fulɓe Fuuta ɓen ko honɗum mari. Goɗɗo fuɗɗay to wolde in non ko ethnocentrisme yaagal. Goɗɗo fuɗɗay wolde tun in non ko, c'est-à-dire, oɗo hina démocrate jo. Aduna on ka fewndi ɗo mo be e hoore mum, be e mum, mo mum on, mo be e intérêt mum. Est-ce qu'on faami? Jallo Teli, ko ɗo Fuuta Jallo associé haa Jallo Teli wara. Hein? Ko ɗo associé haa, c'est-à-dire cadre ɓe Fuuta Jallo ɓen sahimbina Kamboiru. Hein? Commerçant ɓe raɗa. Yeeso Fuuta Jallo fof woɓɓe no welti, woɓɓe welti, sikki. C'est-à-dire, ko kamɓe waɗi, hara ko hoore men waɗi. Sa yi hannde, haa hannde hiɗen retard. Sa yi haa hannde en laamaaki. Hein? Hiɗen tawa, hiɗen ko enen woni lorrude hoore men. Bari Jawad ko ɗo wara. Hein? En heɓaali pinal, en heɓaali hakkil. E kadi ko ɓuri mettude, ko warɗo Jallo Teli on sahimbini Fulɓe ɓen, fewndo ɗo si Pullo Fuuta tippoto, maa si jibinande Jallo Teli, maa taaniraaɓe Jallo Teli, maa musiɓɓe ɓe Seeku Tuure ɓe wari ɓen, si tippoto ko aéroport Ahmed Seeku Tuure. Hein? Est-ce qu'on faami? Ɓe ari e hombo? E Ba Mamadou. Ba Mamadou ko waɗaaɗo France ɗo. Siraajo Jallo ko waraaɗo. Fof no anndi. Ɓe nawninnaama, ɓe nawniigoy, kono ko toon ɓe wara. Ben Seeku Silla ko ɗo wara, sabu honɗum? Himo jonni Pullo Fuuta on victoire. Jusqu'à où kamɓe hiɓe mari capable, kala laawol ngal reweteengo, ɓe reway ngol. Hein? On feƴƴi, siññini ɗen. Sellu Dalen ari. 28 septembre organisé e hoore Fuuta Jallo. Ɓe yehi ɓe piyi o. Ɓe heli cabbi birɗi o. O maayinkini. Fii no daɗira wonki mum kun. Ɓe daraaki ɗon. Ɓe wari yimɓe makko ɓen. Ɓe soki yimɓe makko ɓen. Ɓay jooni démocratie woni jooni moderne. Ɓe arta directement. Ɓe waɗa. Ɓe immini militaire ari saami ka suudu makko, bonni piiji makko ɗin, bonni, c'est-à-dire jatti mo. Ko yahata 2 milliards. Ɓe hattaali ɗum. Ɓe ƴetti finkaari, ɓe dari, ɓe fellugol mo fii ɓe wara mo. Ɓe hattaali ɗum. E mawɓe ɓen waɗuɓe ɗum, mawɓe waɗuɓe ɗum ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ari tawi, c'est-à-dire ɓiɓɓe ɓe ɓen heɓi ɓen ɓe ne'i. Ɓe wi'i, "Eya, ɓeya ko waɗi kon fof ko fenaande." Ɓe ari ɓe liɓi suudu makko ndun. Ɓe wi'i mo wujji mbuuɗi. Ɓe wi'i o waawataa wonde Lagine. Leader de Fuuta Jallo on. Ɓe hattaali ɗon. O yaha hannde vootugol fii Guinéen, hollugol ko Guinéen, resansagol, pardon, na vootugol. Resansagol. Ɓe inna o resansotaako. Cadre ɓe maɓɓe ɓen fof, Lansana Kouyaté resansike. Ousmane Kaba resansike. E wonɗo ɓen fof, waay, resansike. E goɗɗo jooɗo yeeto lan. Ɓe ko démocratie woni. Goɗɗo jeeɗo yeeto lan. E ko c'est-à-dire, kono Fuuta, c'est-à-dire, ɓe wonaa ethnocentriste ɓe. Ko hankin. Goɗɗo annduno ko rewi kon e Jallo Teli, reway e Siraajo Jallo. Ko hankin. Goɗɗo annduno ko rewi kon e Bari Jawadu, reway e Ba Mamadou. Awa ko rewi, ko woni rewde o comme Cellou Dalein. Rewoyay kadi e leader jo kala arɗo ɗo pullo. Si ko Ousmane Gawal, si ko Moutar Diallo, si ko hombo, si ko Ba Wuri, kala arɗo ko ɗo rewata. Onon on heɓata hakkil. Hein? On faamata. Hein? Ko hombo won ɗo waɗde? On sikka ko Cellou won ɗo waɗde? Ko hoore men wonde waɗde. Ko hoore men wonde yiltitande ɓaawo. Hannde, si tawno Fuuta Jallo no marno hakki, Fuuta Jallo no marno faamu, hakki, c'est-à-dire ɗo ko potto potto ko haa kadi mba. Mi yejjiti, ɓe sokani Cellou Dalein birooji, ɓe wi o natta ton. Ɓe fermani mo labtaali, ɓe wi o natta ton. Hein? Ɓe fermani mo siège makko, ɓe wi o watta rassemblement. Ko honɗum o woni waɗaka? Ko honɗum woni enen en waɗaka e nder leydi Lagine nden fii nde fimiren faamen? Onon on faamata. Onon on ala hakkil. On sikkude menen men yiɗi wowlugol tun fii wowlugol. Hande Israël. Israël ko addaɓe, c'est-à-dire e nder ɓen jooɗiɓe ko addaɓe e nder Israël. Hein? Allah no wowli fii maɓɓe ka Qur'an. Yimɓe huɗaaɓe. Protégugol hoore maɓɓe ko ɓe woni kon huɗaaɓe. C'est-à-dire, ɓe saamay e pays ji wonɗi adversaire ji ɓaawo wonɗi ɗin ɗon fof. Fii nde ɓe yaajira. Fii nde ɓe daɗira. Wonki mo maɓɓe kun. Malgré Allah on huɗi ɓe. Kono yiɓe datti dari. Allah no huɗi ɓe non dey. Kono Allah huɗa Pullo Fuuta. Pullo Fuuta ko andira ko diina Islam. Hande, si ko ngayngu maran ɗon o ɗo, hatti ɗo. Si tawi ko contre Cellou Dalein ma piiji gon ton, mi torki on, mi jeeji on, heɓen hakkil. Hande o ambassade jo wiɗo Cellou Dalein resatotako ɗo. Si taw no famille makko on fof nangete no. So andi o waɗi ɗum famille makko on nangete no, puucine ha ɓaaɓe mare, o wattano ɗum. Kala saamuɗo e Cellou Dalein ma policijo ma ɗumajo warɗo yimɓe men, o saamete mum, o puucine. Bandirawo men ƴettama, waɗama bouclier waɗa e nder leydi Lagine ndi. Jam waali talli. Bandirawo men, aduna Allah fof yi, bandirawo men debbo wani ndera no joga, waɗa bouclier wal. E ono. Hattali. Hattali.